Bismillah mon e ayawo fulful. Ndendori TV ko Abbas Malal Abbas. Ko mo ngotadu Ibrahima kan katanti leñu. On jarama. Bandiraɓe sehilaɓe min calmini on min juurima on min ñaagi mon duwaw ha hande kono mbiɗen ni Moussa Wayga o ko pullo gostaɗo o sara pulle kanko ko soni joni noon amin mbiya ya salmin bandiraɓe ma e soninkore calminaɓe kadi so tawi wonko mbawɗa e pular calminaɓe ande France ko ene darma ɗum bisimilla ma. Assalamu alaikum mari musoni ko hakiraɗam hasumka ngi tawande Moussa Wayga ngiri jowliya dinki kuna orita u yere ndi tabe yugo gi nokuna Abu Kante Bamangan machallah khibara yani oti ona di ta ona masala futan ka khibare nga ona khinu meji okudo hulu na usuni kalungoro nyen kuna Kante anni khirilen ki intina di nata ko sunki keji ona masala alay pular seeɗa calmina bandiraɓe jabrono bandiraɓe halpulare mi wona halpular noon maro ko mi hatta pular no fewi e ko hande seydamo mawnam seydam e wi Abou Kante e o noddimi noon hande ko tawtorede hirde bandiraɓe furankoɓe e yanodiral hande o yewtere yanodiral eyyi ko par ce que halpular en ko bandiraɓe ko heddiɓe enen guurdi enen mawlidi enen piiji eyyi hande noon mi holni ngari mi haalanno noon on bandiraɓe halpular en oɗo Abou Kante mi ɓooyi haalandemo ñande nanɗo leydi he nde premier fois nanɗo leydi he nde ɓe mbaɗi kam présenté makko ɓe mbi kam Kante ko pullo mbimi ala Kante pullo kay mataw o nan pular eyyi so wona pullo ɗon ma en garoy ɗon sono jogui Kante ɗon ma en garoy ɗon an ka kefliɗo no tawi ɗum noon Moussa Wayga Allah jarama a jarama o salmini bandiraɓe soninkore o salminiɓe kadi e fulfulde en jetti Allah kanko kam ko kebliɗo eɗen gondi e musidɗo meɗen wiyete ko Abdouli on ɗon kañumne waɗi représenté hande fulɓe kamɓe Moussa Wayga noon jogori wadde hande pirgulal mujoji ɗum noon Abdoul bisimilla ma salmin fulɓe On jarama. Assalamu alaikum bandiraɓe salmini on ko fo yimɓe muɗum e yettere muɗum mi on bisimilla moɗon e yewtere Thiali Jakar eyyi en wayno hunde haalama no ɗum lelori ni en foti yarude ceerno Abou noon alhamdulillahi rabbil alamin min jetti Allah min jettima ko mbatta ko ene hawrani yimɓe ede min belton ma kadi ko mbatta ko mbaɗɗa ko hunde wonde fayida Moussa noon yiɗi ko fottidemo minen noon komin sali bisimilla eyyi noon min salori noon ko ceerno Abou halpulare fof jii golle makko e balle makko e ɗemgal he hande sarkulle tan mbiyen poɗen ɗo sarkulle noon wiide foɗɗo hen ceerno Abou wawa wonde e anda so ɗum noon bandiraɓe ko ɗum woni yewtere nde gandiron noon ɗum noon ƴeewen holno jiɗirɗon hunde waya bisimilla en jiɗi noon ko bandiraɓe sehilaɓe eɗen puɗɗo yewtere men ƴeewen rogere adande nde ƴeewen kamɓe e koye mabɓe kokkenɓe toɓɓere ɓe ƴeewa haaldude e nder toɓɓere nde so tawi en goɗɗi mawɗo men katante leñol hande ko janggo woni no wiruno on waɗa juulde ko wayno jime makko ma en lumbu hen o yimani en jimde tawa kadi jimɗi ɗi ɓoɗo andi omo heewi jimɗi wasata ni o suɓo jimɗi kadi tawa ko jaaduɗe hande e yewtere nde wonno ko yimiyanke ɗo woni ɗo mo wawi tan ni fentude jimol tawa ene yuɓɓodiri e ko jogoɗen yewtude ko toɓɓere men adande
hakkunde no mbiɗen ni oɗo pullo e oɗo soninke eɗen kewi wiide fuutanke eɗen kewi wiide fuutankagal joni beele mi namnoma taw an Moussa Wayga beele fuutankagal ko fulɓe tan keruri ɗum walla ala hay sara kulle ɓen keru par ce que min meeɗa nande sara kulle no wiya komin fuutanke min meeɗa nande joni noon mbiɗo namdima eyi ceerno Abou sa nani ene wiye fuutanke halpulare en tan potiri to fuuta wona halpulare tan potiri fuuta ko sarkuleɓe kadi ko fuutankoɓe kono ko yimɓe hewɓe noon cikkata noon ko halpulare tan min somi arema joni somi namdimama mbiyamami ko so halpulare arema so wima kaw holto gummiɗa ka fuutanke mbiyatma ha kono so fawi sarkulle namdata ko ɗum kaw fuutanke wiyatma ko an kam kaw holko gonɗa ko noon joni de ko noon ko bisimilla so jomum arema joni taw ko sarkulle wiyata jomum kaw holko gonɗa kono wiyatama kaw holto jeeɗa e fuuta noon pullo wiyata ko noon pullo wiyata eyyi an noon ko an noon nde woni fulɓe funtima hankkadi hankkadi a fatide mabɓe eyyi ɗum noon wiidem de ko min kam ko ɗum mi famna kam yimɓeɓe kam wonde konde ko fuuta fuuta wona halpulare tan fuuta ko sarkulleɓe par ce que fuuta sa yi fuɗɗi fuuta mi wona ganduɗo fuuta no fewi histoire fuuta kono mboɗo andi kam fuuta guiɗe dawa dawi ko halpulare noon tan sarkulle ni e koɓe hoddiɓe noon koɓe hoddiɓe taguen ni hannde jodade ɗo en halpulare e pullo e sarkulle jooɗo ko an joni holko pamɗa e ko wi ko kanko joni ko mbiyatamo ɗo o wona sarkulle ene gasa koko gasi kay wona sarkulle kanko joni so action makko ƴettama o tawre ko hakkude halpulare e jolfo anani kono o wawi pulare noon kam o wawi pulare kadi o wawi ɗemgal ngal sarkullal ngal Moussa o yetta Wayga ko gon o Wayga kam so ƴewama tan tawre koye sarkullede voilà mais hande Moussa ko pullo ala hande hande Moussa ko pullo holko ɗi kam pullo goo ndesɗa koye fulɓe aɗa jaɓi ɗiɗi sukaɓe ma kalanta ɗumen ko pulare sa haali sarkulle ɓe gona koye ngabbi gunuɗi ɓe darete sa haalani français tan kaɗa pulare on noon way salade ko pullo ala wawa salade ko ala wawa salade ko pullo ɗum noon Moussa ala kadi mbiya kadi aɗa fooɗa kadi ceerno Abou kadi aɗa ittuɗumen fulɓe law ɗumen sarkulle ala non ko banggue mi ko kalamami ko kalamami koni woodi maɗo ko haalde ko tan par ce que kamɓe halpulare en kamɓe halpulare en eyyi mirima kam ngala hen e mirima kam ngala min kay kom pullo ala ala ɗum kadi mbimi mi ɓooyi haalandema wonda ka darno a ɓooyi darnade leñol fulɓe aɗa daro a dogui a waɗi foof a doki a haɓama hen guila dawadari ha hande sippirede kono min nanata hay armé warma e soninkoɓe so wona eyyi ɗum noon komin yittanma hen noon liyigue bon min yittanma hen noon mi adduma e may no wiide ko mi artirma e leñol mi artirma e leñol men leñol sarkulle eyyi ko oɗo haɗata ko joni oɗo Abdoul anda ko haɗata ko wonni ka ko so wi kam ko mi ko pullo wona pullo holko firti pullo taw min wona halpulare kono holko firti pullo a wona halpulare holko firti pullo aɗa e nden e meɗen sa nani pullo tan ko joom jawdi darindi mais hande yimɓe foof so ndendinama ko fulɓe tan e doro noon ko fulɓe ɓe certiti ko joom jawdi darindi tan e lelindi nden tan nanta tan pullo ko joom jawdi darindi tan ene yaaha ene ayno yaha ene waɗa ɗum ɗo ko on tan wiyeteno pullo mais pullo yimɓe fof ko fulɓe est ce que min ko on mbiyatmi pullo anani min de kam mboɗani kam mona halpulare ɗum kam koɗen mona halpulare kadi mi ko jakimi ko mbiyatno fulɓe par ce que on picci koye mum ni gani guila ɓooyi bisimilla on picci koye mum sa yi fuuta hande so fulɓe aynaɓe pourtant halpulare gono banggue gonɓe wuuro ɓe ɓe mbiya andi
jenti fulɓe to eyyi ɓe mbiya soɗo namdima joni an joni holko mbiyata min soɗo namdimama joni mi soɗo namdimama joni wiyata ka halpular mawɗo ka pullo min gon pullo kon pullo tafowo anga baylo sarkulle anani ka baylo tafowo ka sarkulle eyyi ka sarkulle tafowo komi pullo tafowo ala ɗum mimi par ce que ɗum ɗo mataw tan ko joni hankkadi ko ñaam hande o hankkadi allah haaji par ce que ɓoye rewde monde yom ar ko hande noon allah haajiri mi ara kono noon siñum ari guila tan ɗum foof hande o fonno wonde ko sarkulle fonno ɗo jooɗade en direct waɗa ɗum ɗo sarkulle kala sarkulle siñu ɗum ɗo joni fuɗɗi noon guila adan mi ari ɗo guila adan mami wartite mi ko mbannuɗa e fulɓe ko fof maɓe gaddi neɗɗe mabɓe ko wayno sidma ismail mbodji on ko pullo on ko halpular bon joni eyyi joni kulanmi ko wota wiide min jinguima ala par ce que min sa ɓoɗo jaabo tan mbaɗata sera toɗɗotoɗa ko min non par ce que an jinɗa ko darnaɗe non par ce que an a darnima mi hannima eyyi par ce que an a darnima halpular en a darnima halpular en bon jafoɗon noon bandiraɓe halpular en a darnima halpular en e daraki siño jingre wonno siño tan ko an ko piggal tan yimɓe gara mi pima a danta jingo halpulare de a dañata ala dañata ko won ɗon nodde jamma ñalama ko fof ko saɗa fiye ko ɗa heɓata jooɗo mbiyata ko o kante yette o sarkuli wiyata ko toute façon ni on dit jogi wiyatma ko toute façon oɗo ni ka ko sarkuli maɗa fof adduɗo ɗo helleni min ɗo halpular wona kom o waɗata ko min ala wona kom joni onon mbaddata débat kono joni min hanko yimɓe hettinde hoore ma min haali min gadmi ko ɗum no min cali ala wona foddemo kam kay o jeewa kay yam wona foddemo e bo joni gadmi ko famnude bandiraɓe ɓe wonde ko ɓe ganda kam oɗo momi mbiyata mo mbaɗi yeeso o ne wiya darno pular o wona pullo o wona pullo joni ala yimɓe mbatta noddude haɗa nodda ƴeewa o wona pullo e heddo noon ko mataw a ɓooyi darna ɗum tan hankkadi a fulli mala guiti yimɓe leydi hankkadi kam fof hankkadi gumi eyyi ko noon joni pullo ko pullo hande o sar joni gonɗen ɗo ko itta ɗumen seeɗi pullo ko pullo mi jaɓa ko allah waɗi pullo ko pullo an sabu yettonde an joni ko wayga jettatoɗa kante o nana hay halpular en kamɓe jarama taw to kante ayita eyi waddire ko sarkulle ala taw ko baylo koye tafo kante wiyatma ko sarkulle ma taw to kante taw ganduɗo koye mawɗo ganduɗo wiyatma ko sarkulle so jomum kadi yejjitani so namdima kadi ma wiye kadi ko bisimilla sarkulle o kire jam jam tan de tabarakallah eyyi hoto pullo noddi koye wuro he bisimillahi ɗo inde pullo jafoɗa inde pullo ko pullo fuutanke pullo fuutanke e bisimilla ma jinmi haaldude koye pullo ɓorniɗo comci westeji ɗi comci ha ko ñebbeji o mana on ala ɗo ko pullo de mbiɗama ko pullo de pullo ɓorniɗo ha ko ñebbe o gasi ala mana on pullo ala ɗo hen e joni hen joni ɗo hen o joni ɗo hen o ko sarkulle en jodde bandum nanɗo waɗi en direct mo jiɗɗon heftiɗo sarkulle mo jiɗɗon heftiɗo oɗon nawa leñol mon ko taade onon nokki darna e leñol mon joni ko heddini ko oɗon jaaha mine sarkulleɓe min kewani Fouta min kewani no fewi won halpulare ɓuuri hewde anani taade on nokki kam rendude kam kaldon e ɓamon neɗɗo mon kam mbaɗa ɗum yeeso eyyi haalan tan min hande gandmi ko fottude nawde bandam sarkulle o e bisimilla pullo amin keɗima oɗo ko pullo jiɗɗo wadde duuɓal nationalité faadude to sarkulle en eyyi kono o andi pulago ngu ɓuuri welde eyyi o salminitande koye so lawol gotel e sarkullere par ce que guila jonde jooɗi ha joni ko pular tan haala kanko kam o liɓi hoore makko guila e law ala non sa nani ak ɗum si o salafono hande pular o haala sarkullere to ɗon ngala nano to metta onon gandi ala non somi haali sarkulle heɗoto hen oɗo émission ko ɓuuri hen hewde ko halpulare en kono hande noon ma sarkulle nodduɗo ko ɓuuri hewde hen ko halpulare en somi haali sarkulle
ko jinmi haalde ko ɓe paamata joni noon jinmi famnude halfulare ɓe wonde ko bandam o eyyi bandam komo jiiɗi hettude o ɓe ganda kam wonde hay siño kam ko ɓe jiiɗi nawdemo eyyi misretene eyyi d'accord bambaranke ɗi jaaɓi eyyi donaka bambaranke a eyyi guite men goni nayi bambaranke eyyi eyyi a jarama fulam a jarama bambaranke joni noon bandiraɓe sehlem oɗo fuɗɗima noddude an kam paama kam hande ko débat o hakkude ma e fulɓe foof gam hande wadde kam hande darnu ɗum ɗon fewi ɗum noon bandiraɓe sehlem so tawi soninkoɓe ene daren ɗo e paamon ɓaari wi ko soninki nodde e 09 54 80 84 58 09 54 80 84 58 ha hande noon en jokkat yewtere meɗen Moussa Wayga Moussa eɗen keewi wiide bon halpular en onon on jaɓata haalde soninkore ngam minen amin kaala bisimilla assalamu aleykum wa aleykum salam rahmatullah no mbaɗɗon jam tan tabarikallah soninke wode liɓi hoore mum kam ɓaade haalano demgal ma eyyi joni kam joni e omo yo heɗ emin gayi noon débat goɗɗo nan gayi eyyi soninke nan ɗo bisimilla makko mi fiiɓe ka e leydi ana eyyi joni nodduɗa kare bisimilla hokku soninko o wadde allo salamu aleykum maaleykum salam a sumka kirallamo jam alhamdulillah ando faɓe jam duro ono kumo eyyi jam alhamdulillah to sumka kadi mahamoudou de a walla anatoro ko temma fulluko mahamoudou wa ayi par ce que amatu fulluku par ce que omarami keɓe gayre taga yigo ñani a jamuni kanteya ewa a dalla kono fullu ñallo gondi a dallere jamane geeɗi a dalla fullu ñallo gondi ewa fullu guda fuutu ida nene ida riti katta duwa pour ana kato fulante wari ke hutu kani ntaɗa nani kate bamangana maga duttantinde par ce que fullu ku ikori mimu ku yimino naxa ana faamu ewa angaro koɗo fullu naxa kallungaro ñano yo ami jamu dima kante nke wayga ñani wayga mbakka juwoliya est ce que aɗa wawi haalde pular seeɗa aɗa wawi haalde pular seeɗa ɗum somo wawi ati taga yogonti gelanga fulli mukku eyyi o wima wonde kanko nanta fular ko koddide makko hal fular nodduɗo ɗo o wimo yo ar bandiɓe salkulle nanɗo nane télé o wima tinno eyyi a jarama amma kante bamagana kante a jarama merci eywa dema mawɗen toon de e bisimilla waɗanni joni on jeeɓat tan ha so sen gayni kadi mbaɗ won débat eyyi salamu aleykum on jarama merci eyyi mbimi sa yi mbiɗa wonde hande salkulo ɗiɓi hoore mum eyyi ko tagima haalde pular mi komi futanki sarkulle eyyi so yiyama futanke noon sa woni futanke sarkulle ko minen tan tinni minen sarkulle ɓe min mbaɗi feere foof pour min nana ɗemgal pular
yon jogoto noon arde joyi aha eyyi ko noon halpare en noon nde woni cikko noon Fouta tan ko onon jeeyi Fouta ala ɗi hoto jeeɗen Fouta ala ala wona fof tan yuɓɓodire Fouta so sa so wiyama Fouta ko dendal Fouta ko way kono jamanu noon halpulaar mbawi wonde hen julfuɓe en mbawi wonde hen sarkuleɓe en mbawi wonde hen seeɗiraɓe en mbawi wonde hen safalɓe mbawi wonde hen wona gonga e voilà dakeña ko nadagani sasa dadagani Fouta atin dagani atin daddu xenundi lenki par ce que ma soronge ko tingana sorongen ko par ce que sunga kene ngamude nga konno ngana ko soronge kan kadnga ikum fullu intamuku ken ko bayri nga soronge muku nga fulle muku na ko ni fullu ndangani fulan kadnga soronge be gani khiri ana khiri ndere nda kama nga se soronge kan kadnga voilà kenya ni lenki sunga ge lenki waya kenya kan ma lenki wallahi usuwal ah siro wallahi kanti a jarama merci a jarama merci amin a jarama kante merci Allah jarama assalamu aleykum on jarama noddinoɗo ko cillelli en wonde banimen debbo goto yetta kante ɓe noddi en koto wiyete créé o noon on jarama hankkadi noon téléphone ngaji dina cukkito bani debbo bande bisimilla waaleykum salam warahmatullah an kira jam sunka ko katante leñol holle nder kaw bisimilla adi fof ko weltade yalla weltade nde wannoon Fouta nde wonata Fouta nde caggal seereraɓe fulɓe e sarkulle hay hannde to bange ɓamtare ɗemɗe leydi Sénégal beele leydi ndi wawa dañde jaam ko ma fulɓe e sarkulleɓe jiifodire ɓe ganna taw ko kamɓe jiiɗi yumma e baaba de ɓe fuɗɗo siftorde kon ko ɗum waɗi noon sa wi hannde joni ya ittu kommude sarkullere e nder pula tan a yitan ko heewi nde wanno kamɓe jiiɗi koddi ene naaɓe wurete pullo ala to ko fayda de to kala ɓeyɗa taw neɗɗo fotte e ma e laawol so wiyade o jammiatoreno koko ene woodi itti onon nandi ko koddi onon jiiɗi wallahi woodi seeɗa tan renndo ngo watten hakkille jooɗiɗo hannde ko yimɓe tato onon jooɗiɗo ɗon ɓe kon tato on wonaani noon tato sabu wonde on tato ɓe alaa kon tato sabu wonde on tato ɓe ka haalete ande haalde hay fulɓe mi annda kadi faamu mi annda ala haali sara fullo kam eyyi bisimilla so tawi neɗɗo limti on wi gow leggel ɗi leggel tati leggel o kon tato kono noon tato ɓe mbiyanmi ɓe woni ɗon ko pullo woni ceernajo pullo o ko min mbiyata e kaw wona noon sa mbiyatmi pullo tawde eyyi ceerna bou eyi ceerna bou wona bukande jom pullo tawde ko hen wiyete min o Abdouli Abdouli e yo Abdouli ko on mbiyatmi pullo woni ɗon ko pullo woni ɗon ko haal pular haal pular o ko Moussa ko hannde mbimomi haal pular de wona hankide wona haade makko arde ɗo ayawo ɗo mbimomi haal pular wona so ummima ɗo ayawo ɗo oɗo mbimomi haal pular ko ɗo jooɗi ɗo mbimomi haal pular ɗo e jonde ɗe e jonde mi faami goɗɗo moɗo gondi o noon joom yewtere nde o on kam jooɗi koko lumbi woni taw koye ƴeewede oto jeeya mboɗo waɗi
ne woodi kaw kala hon laaɓi woni alpulaar ko baawɗo haalde ɗemngal ngal taw o jeyaata e leñol ɗum yo oɗo wiya min komi kaalowo pulaar kono mi wona pullo wate jeyaata e kumbalina leñol ngol o ɗi leyru ngol o on ko pullo wiyetee woni Abdoul mon Abdoul wadde Abdoul li kañum ko pullo Moussa Wege to jooɗi ɗo haali e mon haala pulaar to jooɗi ko haal pulaar o ko alpulaar komi haalaki pulaar leñol makko no ko soninke sarkulle leñol makko Abdoul noon haade nder fof nder ɗum min dinngata ɗum gaccata no haala gadiri fof ha gasi aha inchallah noon min to ɓange yiyandam aha e ko min fuɗɗi nande ko so tawi haalde ɗo mo tawita arsudu minen de ko Moussa Fooli tawo Moussa Fooli tawde aha tawo bisimilla ɗum noon tongoɓe yo tongu Moussa Fooli Moussa haali e ɗemngal mum reeji mum nani aha haali e ɗemngal men ko reeji men nani eɗen en dokki wadde ɗum yo kaw kaw a jarama yalla teddine ko a jarama a jarama a jarama no fewi machallah assalamu aleykum nodno en ɗo ko mawɗo men ko katante leñol ko pularenke mawɗo no fewi kadi ma omo jogui hande hasino ko tongo e nder ɗum ɗo e yewtere nde ene jogui hen ko jogorɗen hokkudemo o addana ɗum bandiraɓe sehilaɓe ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe Moussa oɗo hammo hokkima toɓɓere kono minen kam jokkat sala jaɓi min jaɓani ala koko jokkat ma goɗɗo kadi Abdoul Wata Dia ma goɗɗo kadi min joni komi lombiɗo hankkadi ni min kam ko hankkadi ma gaso yimɓeɓe ñaawa hoto paami one fooɗeme oto ala min kay bosani min kay mi wona sarakulle haɗata koye pulaar min e mbimi min komi pullo ma goɗɗo kadi nodduɗo téléphone e ma jomum wi kadi woni Moussa Wayga Fooli joni eɗen koye kannoɗo haala gonɗen e bisimilla won noddo goɗɗo bisimilla assalamu aleykum waaleykum salamtullah kire jam aba ɗiɗi katante yaɓɓihame ɗemngal katam keɓɓima e ɗemngal wallahi wona kam ngal murñitaki liggal ɗeɓi i kanko haali ɗemngal makko haali ɗemngal men an an mbawɗa wiide tan ko arñam eyyi ha goɗɗum salmide o moon ha yimɓe nana haɓaɗa wawi salmide ɗemngal maɓɓe ko min kaldata walla ko Abdoul noɗɗiɗo fof eyyi moɗon yo salmide ɗemngal maɓɓe ha timma eyyi ha no waɗiri ni eyyi e jona woto kuppatawmo jaabuma kuppay min kam ɗo henna waɗi seedantakal ndeka mi wona sarakulle mi wona soninki ɓaari hay ara ñaam mi wawa i onon holno goniren mi soninki oɗo joni sa yamin duka komin dukata ko ɗemɗe ɗiɗi ɗe fof omo haala ɗum bon ɗemɗe ɗiɗi omo haala soninkore omo haala fulfulde eyyi ko Abdoul wi ko kadi o wawa salade ɗum hande o wawa salade o wona pullo minen kay min mbawi wiide min mbawi salade min wona soninkore ɓaari mi nanata hayar mi warma e soninkore wadde mi wona min kay wona mbiɗa faami ɗum eyyi joni noon kanko yiiɗi ko wattami soninki Kanko? wawa wonde soninki kanko sa yi hande mo joɗuɗo henna jafoɗa o jaɓata haalde bisimilla Abdou kanko basikirana famani yewtere nde ko haalte ko mbiɗa wallahi mbiɗa faami yewtere nde ko haalte hen ko par ce que kanko oɗo o yiɗi fottidemo koye sarkulle o wona sarkulle min komi halpulaar mo ganduɗa hoorema mo wawa haalde ɗemol ngal so tawi o wimo fooɗa ceerno abou katante leñol min jaɓata par ce que ceerno abou ko katante leñol ko halpulaar nomin goɗoni halpulaar waɗi ni ko gonga noon min mbawa haalde ɗemgal makko ngal no mbiruɗa ni kanko mo wawi ɗemɗe ɗiɗɗe fof ko sarkulle eyyi omo haala pulaar joni noon kanko o yiɗi tan tawde abou ko kante yettere ko sarkulle omo footi ɗum e nder sarkulleɓe ko ɗum noon woni yewtere nde no pamirta tan kala hoore makko abou o ko sarkulle o salamu aleykum mbimi ɗemgal makko pulaar ngal Mbimi. yerde sarkulle ngal mbimi wonde makko sarkulle kay yani ha jatiraɗe ɗum kay woɗɗani ɗum kay woɗɗani ɗum kay ɓe gumi ko hayɗa hen ko yimɓeɓe noon ɗon waɗi présenté ɗo hen bandi ko ñande arduɗo hen ɗi galle bandi ko yitaw kante eyyi fuɗɗima ɗum fuɗɗima andinde hakkude maɗo ko racisteɓe jiiɗa haalde ɗemngal moɗon ala ɗum ko an wi noon ala mbimi eɓe kewi noon noon mbimi ɗum ko an wi noon min halpare ko banda men
mi wawa salade ɗum kam pullo halpere fulɓe ko banda men kono min noon e abu komi haaliyanke pular kanko noon o yiiɗi noon hankkadi diwtide haaliyanke pular wontoyde pullo hoore mum ko ɗum won ɗon a jontiɗo tan komi heddo tan komi haal pular eyyi joni jimmi taw joni jimmi kam mi faal bandiraɓe kam an wonde a wona pullo pullo ko gonɗo mo guiley dawa dawi taw ko pullo pir he pullo noon ɗum ɗon hande en satti koy ala sattani an joni to gummiɗa wona gay men an jarama an wona gay men min komi sattude eyyi nenam yimɓe ne mbiya nenam ko halpular kono nenam gona halpular nenam men ko jolfuɓe gassi joni laaɓa nenam men ko jolfuɓe gummi ko gay men andini kono an kono galle mon ummiri tan sarkulle yeehi wuuro mon yeehi campanagal tafoy jooɗi ɗon ko noon tan gasi somin bettal pula tan mbatton halde pular ɗum kamɓe joni min mi jaɓani taw kam ha hande ko kamɓe goni sarkulleɓe min gon pullo bisimilla jam hiire mon on kiire jam bisimilla pullo eyo pullo kanko ko jattiniɗo gono arat o arate an joni an kam a wiyanimo ko soninke an kam ko pullo tan holko woni kam pullo mi ala mbaddi pullo mataw kay ko haala ɗemgal mataw ko ɗemgal ngal laaɓi hay ɗef bay ɗemgal ngal laaɓani no fewi ni mbaɗi pulaw aya mali tan nanda soninkore gattuɗa aɗa wayla eyi nde wonde onon kon mana bambaronkoɓe a arti anani ayno fulɓe puntirmani ha garɗa ko ɗum ɓawnoɓe jiɗi funtirde e Abou Kanté o arta min wiram pullo ni yimɓe mon ko Abou Kanté ala pullo gandira ala min wiram pullo ala mi wiram pullo mbiyamam ko Abou Kanté pullo gandirani neɗɗo saɗa haɓa mbi eyyi mbimi heɗe haalde makko tan sono mbimi eyyi bisimillahi mo heeɗima ala mbiɗa o komi halpular kono kam piiro hay itta ɗum ala mi jaɓani holko min jiyami ko Jool Sare Seɓe Jowol nana Mauritanie mbiwi Jowol woni ko Mauritanie falde holnden falde Fouta ko Fouta o woni Fouta Mauritanie Fouta so wiyama Fouta ala Mauritanie ala Sénégal ko Abdoul wi ko joni ko Fouta Mauritanie mbimi Fouta ay ko ɗum woni ɗon anani ko ɗum yimɓe kalano ginnani Fouta ala non min famdem ha fama tan min famdem ko annamde kam mbiɗa kam non ko annamde kam mbiɗa kam Jowol holto heedi mbiyami Jowol ko Fouta Jowol woni ko banggue Mauritanie ko Fouta ko guila Mauritanie Mali Sénégal ko Fouta ha Cameroun eɓe kala fulɓe ala sa wonde sa non min waɗi effort min non mbimi ala mbimi min mi waɗi effort mboɗo haala pular no fewi mboɗo haala pular kala pular ala mi janggani piccimi koye halpular en e sarkulleɓe kala sarkulle mo jiiɗa ala mi sayi hayni pular jiddina ko halpular en anani jeeɗo jowol kay jowol hay mo yahan toon nani gam e ina Jowol Sare Seɓe aha eyyi Jowol Sare Seɓe eyyi joni noon an mbiɗa aɗa waɗa rokkide aɗa faya banggue goɗɗo hol banggue goɗɗo faami demande politique tan jiɗɗa ha ko demande politique jinnoɗa ko na dañani demande pullo politique
o déménagement politique pour wonde ɗum ɗo pullo wonno pour wonde sara kulle a heɓani heɓ tan wonde suudan o heddo ɗo heddi ɗo ay bambraki wiitan pullo ni ɓe mam ko bambraki tawata hay galle makko pular halte toon gasi joni kam joni an ala mbiya amiɗi tan gallaɗoma ala sarkuli ala mbimi amiɗi yiide tan eyyi non gonmi ko jawadi Abdoul eyyi a jarama merci eyyi bisimilla Abdoul eyyi mbimi hay galle makko pular haala an joni an holko hemma ha joni aɗa wiya ka soninke heddu ɗon tan kay kono ha aɗa wattami komi soninke hay galle ma haalata hen ko pular salamu aleykum no mbaɗɗa aɗa selli ko jomla e mata wona allo salam tawi ko émission o jokki ɗum tawi noon ko mbaɗanti an wona émission e nodduɗa quoi ala wona émission joni ɓoyde noddira ha hande ko ɗum hen gonɗen joni eɗen mbawi tan hasinno ko minute aji 5 so en kaali kokken katante leñol wooda ko tellinanɗo yimɓeɓe e to banggue jimi ƴeewo dañonno jardu ɗon bisimilla ha bandiraɓe hewo bisimilla jamiri asunka gasi a jam ɗimno wiyete an toko jam alhamdulillahi jam durom alhamdulillahi jam durom oɗon ɓurɗa ciri bisimilla ma gaw bisimilla toko joni noon ko babiraɗo fuɗa soninke o kallanmi fuɗa soninke o kallanmi wattu téléphone o wattu ɗum ɗo jiyen hol pullo soninke pullo soninke kay komo keɗɗa sara mo won o wiyete kadi Moussa Wayga wayga bisimilla wayga ko soninke bamma ko soninke nene ma ko jolfo kono an ka pullo woni wonde pullo kode kalata ɗemgal nde ko nden gonɗa pullo sa woppingal a haali soninkoro a wonti soninki kono ɗo joni ka pullo ala joni kay a hamar nan ma alhamdulillah sottu musa wona faami mi faami gon nan ma eyyi min ko noon gandirmi wonde pullo mbaadi noon ɗo joni gonɗa ko yiwrude e pular ka pullo tan ala ummima ɗon a faade soninkoro a wonti soninki eyyi mbimi somi haali mi jaɓi ko kalɗa ko kono somi haali tawde hande o mbiɗa ko hande o tawde mboɗo haala pular komi pullo eyyi ɗum kaw si ala mi jaɓani sinno ko mbiɗa kam o sini hande o ko mboɗo jooɗi ɗo henna mboɗo haala pullo mboɗo haala pulaw komi haal pular komi kaalo pular eyyi pular woni pullo joni mbiɗa lacciri mbakke min kaalowo pular ñande foof o kanko joni ɗo tan ko jooɗiɗo hande ko tan ko ɗo ko pullo joni min kaalowo pular ñande foof o kadi mo nanata soninkore o so tawi o wiyomo wattami soninke noon ala nana non omo nana sarkulle o ala mo haalde sarkulle si par ce que entourage makko ɗo mo wonnoɓe kamɓe fof ko haalo pular joni eyyi min mbiɗa andi mo nana soninkore no fewni kay mbaɗa ko jaɓata haalde ñalawma goto en kaldi konngol soninkore mbimami jakka ko ɗemgal soninkore mbiɗa aɗa andi ɗum kayne woodi limtanɗami noɓe mbiyata fof enen eɗen mbiya eyyi wonko woodi noon ko woni gaɗaralle ɗum mi jumpani toon mbaɗi annibi kanenne toon eyyo joni noon ɗo ɗo gonnono ɗon jooɗi ɗo kon fulɓe son iwi ɗo ko goto fof yiɗi wona min joni mbeɗa wawi haalde makko soninkore kono mi haalani mi salminimo e soninkore an a hettini kanko o andani komi pullo wona wallahi eyo ndende kalanmi ɗum nde komi soninke somin kaali bambara komi bambaranke somi yiɗi min kalda somo yiɗi min kaala korokoro
ko gootum ko noon ne kay wolof ko noon ne kay demngal Italie mbiɗa demardo e français seeɗa dewa tubankore seeɗa windata noon mi janngata ano mi belle windata mi janngata eyi kono jinmi ko hen paam pullo kamɓe e soninki donkumi anndude ko holto ɓe ceeri wona mbaaji wona kotki wona ngurdam ngurdam men hanki sen duttima tawra ken gootum Good. en donki noon famde ko enen jiiɗi yumma e baba ñande famde ɗen en jiiɗi yumma e baba en laamuɗo aduna o alhamdulillah machallah ko ɗo donkoɗen nande min mbiɗa wurde sarkulleɓe fodde duuɓi 50 gila 63 kono ko nanat men sarkullere ko ko wallam laawol no mbiyataɗa horo paaɓi horo paaɗa walla kaalis koɗo hay Eyi kono an kam a tindima kam so Allah par ce que hande noon beltima kono ko sehil baage eyi an kay koɗo silbeɓe kay yo an kay ka sarkude an kay wona halpulaar kaw silbeɓe koɗɗa an kay ka sarkude kadi sarkude mbimi sa yi aɗa haala pulaar eyi ko fulɓe ɓuri on keewal kono arɓe fulɓe ɓuri on keewal ko alay sago toppitoɗon mbaade onon cohlata e maɓɓe minen nde wonde minen cohlata e sarkulleɓe to min goni jiɗi maka ɗon alay sago min kaala sonin ko hande noon ononne oɗon gone e nder Fuuta ko onon cohli Fuutankoɓe alay sago kaala pulaar haala ka ko ni tan way wona ɓurɗo goɗɗo sona ɓurɗo hewde haala walla ɓurɗo tuutade jarama a jarama eyyi mi salmini on mi jogui on min juuro cille li e moƴƴere mum machallah siftintaɓe waɗa noon koko dilli wallahi machallah ɓeɗa ngala a jarama seydi Dia yo gallaki bokal a jarama merci non Machallah. ka oɗo ko mawɗo men baɗɗo fayida ko noddowo no fewi min calmini gallo fof no fewi joni a faami kam walla en paami sa yi minen amin mbawa fulfulde ndo amin oɗon mbawa fulfulde e nder ko minen ɓuuri on hewde e nder nokku he so tawi wuuro joni galleji tati sarkulleɓe goni hen ala saabu ɓe mbaɗa débrouillé ɓe nana sarkullere hiɗima wona jaɓi ɗon ɗo joni joni eɓe mbiya bon ha pulaar en ke jaɓata haalde soninkore soninki kala ɗo woni en nana pulaar e kono ɗo o ñaawi ɗum ɗon eyyi no ɗum kadi kamɓe kadi ɓe jaɓata kadi ɓe jaɓata ƴetti jangguide neɗɗo kadi ɗemgal mabɓe ngal ala an minen nomi enen no mbaɗɗen feere enen no mbaɗɗen feere ha mbawɗen haalde pulaar pourquoi kamɓe fulɓe ɓe mbatta feere haaɓe mbawa haalde ma soninke no mbaɗɗon feere ala no mbaɗɗen min kam yittatami hen wona hal pulaar kono kam waɗande kam profére ko kam e conjugué pulaar kam waɗi faami conjugué pulaar anani ɗum kam waɗande mi wiɗa joni yiɗi wattu débat koyam ala non ala mbaɗɗen débat min mbaɗɗemi ko débat ko Abdoul e Abdoul e fulɓe fof e vraiment noon kam ɗo joni Abdoul e fulɓe fof mbaɗɗemi débat hankadi mi hettino banggue makko e joni sa wi wonde somi jaɓi wonde e pourquoi minen sarkulleɓe hamin mbaɗa feere min toppito salamu aleykum on kire jam jam hiir ɗon awa kiɗeɗam ko haala makko haali joni ha jemmi jaabade mum bisimilla waajo ko haali ko ɗum ko haala lakka cer ƴewata tan koɗo wawde ɗo awa seedude ha pulaare sarkolle ɗemgal gadduɗa ɗon fof ngal jagata andi ɗum ɗon do ko o wi ko ko ɗum tan kamɓe koddi kamɓe fof yo nandi goto fof nandi ɗemgal goɗɗon sa fotte halpulaar salmini ɗum e soninkore jaabata sa fotte soninkore salmini ɗon halpulaar jaaɓe ko noon tan wayi ɗon ko gonga wallahi no minen kam komin hoddima maɓɓe eyyi wala ko noon a jarama jarama
joni pullo ko kalɗa ko gogo vraiment ɗo hankkadi ne hay min mi fuɗɗima yidde artude ma seeɗa wonde non gartirme ma ko a wi ko mi wima ko an Abdoul mbaddata débat mbiɗa ala joni mbaddata koye fulɓe fof joni noon ere noon mbaddata koye fulɓe fof hande ɗo hasinno ko cetto keddi ɗo ngara mi ara ngarta leñol kam seeɗa kam circule bandama circule vraiment tawi ko gonga tan an tan goto waddude fulɓe fof ala men Abdoul eyo mbadde woni ko wawa yata mi wawa hollum widema aɗa wadda e fulɓe fof ala kanko enen noddirɗomo hannde komo wadda e ma min joni sa mi naati hen ko waɗi kam attaqué kanko dikkimi kanko o yeeytimi so wi on wadda e fulɓe fof o wawa waddude fulɓe fof par ce que fulɓe ko haalata ko fulɓe ko wona ɗum woni ko nanata ko eyi anani ala mbimi ko hettan ala ko kalami ko abou hande kala ɗum pulaar ɓuuri weeɓe kala ɗum sarkuli abou wawa sarkuli sa wi aɗa fooɗa abou an nawa ɗum e sarkulle ala on waɗi ala hettan haala abou so woodi o wima ko hoccatemo konngol ɗiɗi walla tati gasi ni tan foti eyi heddoto noon ko haala pulaar mbiyata ko neɗɗo kam ko no wawi waade fof kam koddiɗo ma kam ma war ko nananɗa ɗum hay sinno ko seeɗa min joni ɗo wura men ɗo hodemi yaltude wura men taw mi nani jolf par ce que koddumi koye jolfuɓe o jaabo ɗon nanmi jolf koddumi koye jolfuɓe par ce que sa mawnaɓe koɗi tan minen ko bedata woni hakkude amen ko minen ñaldata minen pijjata minen mbaɗa ɗum nit c'est normal nana pulaar an hoore makko an ma pijjata min joni taw mi wattinande wolof mi watti haaldude mabɓe par ce que ko ɓen koddumi soni tan ko sarkulle honon ma koddumi mi nanam ko ɗemgal makko ngal eyi mbaɗa jogui neɗɗo m goto yette so mini ko haaldata sarkulle kono haaldirta pulaar ni eyi o haaldata sonnike kono haaldata pulaar ni eyi signe par ce que o hodde mabɓe o wonde mabɓe eyi signe joni Fouta fof ko ni wano hay signe wona Fouta komo kottuɗa hay signe tan ko 40% komo kottuɗa fof sewa ñimbo ɗum hay signe 40% tan fulɓe kala sarkulle alo awa aha ko yen wona ala non mi kay ala mi kay ko goɗɗo mi kay ko hablare mon ko non tan mi kay ko fulɓe heddiɓe kono kay o kay muɗa o neɗɗo mo kottuɗa o ko on tan mbawata nan hoɗon min wala sarkulle o Moussa Kano wi aha min Moussa eyi bisimilla eyi bisimilla bisimilla par ce que ando yettere ko caama kanko ando ko caama o yettere e continue aren ɓe mbima aduna neɗɗo goto sata habda e aduna jarata ko jam jam batta sa ardi doole tan a arat départ o a arat muskila yimɓe seeɗa jegaɓe seeɗa haɓe paaya seeɗa ma won hen ma joga dus seeɗa ɓerde mabɓe seeɗa ma mbi aha onode kam oɗe kam ko jambaro ko goto on wadde fulɓe foof wona ko joni o watti hankkadi hangude e ko goto noon ɗo tawi eyyi ma bat kam dut seeɗa kam ɗo kam min mboɗon hannde kam mi arani kam mboɗon wiide tan hannde tan mi ittuma tan e ko gonɗa ko joni mi wadduma e sarkuleɓe mboɗon andi ko combat mawɗo kono sa diyo fuɗɗima ɗum ɗo ça fait joni duuɓi sappo e tati mataw haal eyyi ça fait joni duuɓi sappo e tati ko ɗum tan kaldata eyyi kala ko woni ɗo henne kay seeɗaɓe ma wiyannoɓe fulɓe ɓen kam joni kam gandi kam wonde an ko hankkadi kamɓe ko sikki saka tan woni hen ko mbimi ko noon joni kam mboɗo andi kam mboɗo yenana kam hannde kam mi wawa gagnade mi wawa gagnade à 100% mboɗo andi sa woni goto sinno joni mo joguinowo sinno joni an joni a adimi joni bangam ɗo joni min keɓi joni koye ɗiɗi eyyi min keɓi joni koye ɗiɗi eyyi non an woni an heɗo par ce que an joni hay pulaar mo kalata ɗo o won ko kalata konko ɗi ganduɗa hoore ma sikki sakken ɗum gaga won haal pulareɓe mbawa haalde ɗum an mbiya ka sarkude ala ɓe gona halpulaar halpulaar mo wawa haalde mo wawa wiide sikki sak on wona halpulaar ala on wona halpulaar on ma taw Moussa Diab ka pullo ala mbimi ka halpulaar mo wawa sikki sak mo wawa haalde Moussa minen min kodduno o joffu min kala joffa kamɓe jaada e min kala joffa
so tawi noon min continue sarkule mbaɗon mbaɗani tan min kala sarkule hande hankkadi o sa joni ɗemgal mbaɗa haalde ɗum koto goɗɗa sukoro sa yi ha mawni pour mbawao radio haala jolfuɓe jolfo ɗemgal jolfe ɗemgal jolfe ko ɗemgal jolfe tan ko ɗemgal no weeli sa woni suka tan taw koye gonɗa o Sénégal walla Mauritanie aɗa yiɗi hadde jolfe aɗa yiɗi hadde jolfe aɗa andi ko happere nan toon ha hannde mbiyanmami tan ko mbiyatmami ko woni 100% 85% nana hannde Sénégal gona jolfuɓe ko halpulaar en kono goppi leñol men fayi to hen. Assalamu alaikum. Allo. Allo. Kire jam. Pulu Kante. Ay gasi. Allah. Ono pulu noddi. Pulu noddi pulu afra. Bismillah. Wi bandiraɗo pulu goɗɗo ɗono. Wala Abdoul Not. O haywaji o gila premier. O liɓi hoore mum ko walla mi famani. O liɓi waajo. gila limi sarkulle o Limi sal eyi. Gila konngol makko premier. Sarkulle o haali ɗemgal mum haali ɗemgal halpulaare. An kadi mo wimo fota e sarkulle go. Min jeɓata. Yeyi ko ɗum waddi ɗo hannde mbaɗani kam ko haade mawde eyi ko ɗum tagi mbimi mbaɗani hannde kam mbaɗa yenana hannde kam mi wawa gañade aduna noon ala eyi mbimi aduna ko jam tan yaari de sa yiɗi jam tan ma wodat ɗo Allah walluma mbaɗani kam aɗa wawi yaade jam tan de kadi cela lawol jam yaye ɗo ɗum mbiɗo aɗa fotto ɗo mi arta e banggue fulɓe tawde koye mabɓe o resi ala ɗum kay won ala ɗum kay Ette koye min o jofdiri. ala ɗum kay wawa wonde oɗo joni ene yaayi Naam. jimi famnude ko jiɗɗa joni arna jiɗiɗo wiɗa aɗa fottuma Eyi. sa wi o ɓe yimɓe ɗe jinga mo aɗa yurmomo aɗa hetta banggue makko Seeɗa han kadi gonnoɗa koye hokkude mo isa seeɗa e aɗa andi o e ala sabu makko wonno o yurmi hini o heddi o derte o waddano hoore o wi joni o monɗo en no hucciri koye fulɓe fof ene jingammo ayi minen kadi min jiɗi ko foldemo ala no mbimi ko hannde kam waɗanni kam anani débat mo haare o ko haare hakkude min fulɓe fof waɗani ɗum kam eyi mbaɗani kam mi gañata ɗum kam ɓurani ɗum kam gila mbaɗa ara hay soko ñande wonda gañata ala ñalwonde kam ñalwonde so débat no continue so Allah hokki en gurdam e cellal e judde balde ha yimɓe garti ɗo hen mbatti débat goɗɗo mi addi kadi bandam sarkulle min gondi tato ɗo min mbaɗi débat e micro o min cansamo min mbattamo micro o min cansamo min mbattamo hankkadi min mbiya ko sarkulle tan haalten somin gari joni an sa wittama sa ka sara kulle kono sa wittama aɗa jeeya halpulaare somi wikkama ko firti wikke sa wittama c'est la vrai sa askinama sa askinama sa wittama sa askinama eyi a yettere fulɓe ala wona yettude kay ba anduɗo joni o ala wona on ala mbimi an min somi askinama somi yentama e fulɓe eyi annede kam sa askinama mi haalanmade a waɗɗata ɗon de a waɗɗata e voilà banque sarkullel tamburade ya wadde mi jaɓa oto wiyeɗa ko oɗo ko ari ga ko aɗa fotta ɗum ay non mi jaɓata kay min ko mbimi ko mbaɗoni haare saɓe joni duuɓi sappo e tati mbaɗa wadde makko minen kam duuɓi sappo e tati oɗo kam siɗi gadda sara kulleɓe fof eyi ɗo e duuɓi capannayyi eyi e salmini tambura ko ɓay ɗum tambura ɗo ɗum en ɗo henne wonde goom mumen e Allah jarama pullo joni an sonin ko joni homi ha beltoɗa seeɗa jinnomi ko nodden assalamu aleykum waleykum salam ɓeɗo sabali li neno kam ha gogoɗo hanka neno musami noon bisimilla waɗi o moni
tabarakallah machallah wallahi ko hande ko ni hande ko janodiral no feewi wallahi no weli no feewi machallah jarama amin ya allah amin amin ya allah amin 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 vraiment noon kam min hooram hankkadin dal mi ko ɗo e tableau he tan ɗo e dingral he tan mi jinganamo seeɗa somin jalti min ɗum ni pat hankkadi mi o fiyama toro ala ɗo joni mboɗo andi kam somi so Allah waddi hen ha en gaddi ɗo débat goɗɗo mi addi bandiraɗo goɗɗo e fuutanke goɗɗo sarkulle ari ɗo gongol kadi mi arti hankadi kanko hankadi o artat kam ko artirimo ko mataw komi tan sali ko artirimo ko no yaawi ko kanko kay ko artirimo ko no yaawi mo jigui bandiraɓe rewɓe ha heewi mi tan goto tan sarkulle mi hokka mo sa o arta o arta eyyi jarama li wallahi wallahi jarama machallah jarama li on jarama machallah jarama gonɗen ɗo no ko penda sambe liɓɓe ɗo ne ko groupe munen ko goum munen koye luwavre gonen en jeeɓa émission no feewi kadi ɓe jiiɗi émission tawi ko Allah assalamu aleykum sunka golle jamma o faranga jam jamma alhamdulillah i kore mo kore mo ko damba he o wirtima hande noon sall mi wirtima hande min fof min gondi sarkulle ɓe ha ala wirtima ta tan hankadi aran noddi hankadi ko sarkulle ko badɗo dogol naddulade woni so eno wonde halpulaar alani sin mbimami hande noon mi wirtima tata an a noddi jamanu fof no yeeɓa a noddi a salmini sarkullede hayso ko seeɗa an wirtima machallah alhamdulillah a jarama émission garowo eyyi ɓikkon kon fof en gaddat ɗumen kollen wonde ene fof en sar koni sohlinkoɓe eyyi aɗa jama gasi ala hankadi ko cuɗɗo jimgude seeɗa hankkadi ɓanndu wuuli ko pullo o heddi ko pullo tan ko pire sarkulle si ɗum de ko fir sa yiɗi ɗum sa jimmi tan ko so yimɓe garti ɗo hen abou kam heddoro kam kañum kam ko pular tan ala hamin kay abou kam ko har pular on haaltaki mami so Allah waddi en mbaɗi émission goɗɗo mami noddu a gañima pullo eyyi mbimi mami so Allah waddi oɗo hen mami nodduɗo hen sumburu naɓeɓe ko sakke cakatimma ko ɓen gandimi minen ko on wawi askinde ha bandiraɓe fulɓe halpulaar fulɓe ganda wonde oɗo kam te on kalowo o omo haala pulaar omo haala sarkulle o askinma o anduma kam o haalano ko yimɓeɓe kam haysiño kam a jaɓani artude joni ka gartoɗo kam ɓoɗen haysiño kam a jaɓani artude joni kam ma yimɓe gandi kam wonde an kam a ala koyngal ga honon waddo yahaji wadde ɗum noon min ɗum noon jaɓo yahaji ɗo tawi tan karnti leñole ne no guuri ala mbim tawi tan karnti leñole ne no guuri ala mbim woɗa andi hay goto wawani ittudemi ɗo gonmi ɗo henno mi wiha bankon ala mbim mbimi mbimi kamɓe mbiyata carte leñolel ko kanko waɗani hay batte hono min wimo kanko waɗani nawdemo mari waɗani hay batte ande ka dabru ɗum eyi andon ɗo hen ala makade angandi yoni baɗa weltima radio eyyi o jarama si noon paama ɗum noon eyyi si a jarama a jarama si wallah on jarama a jarama yewtere nde weeli no feewi joni eɗen jogui mbaɗen pause jafoɗon bandiraɓe téléphone o seeɗa nodden ceerno men karante leñol wonko yinno
bismillah. Assalamu alaikum. Allo. Maaleykum salam. Tan tabarakallah. Pullo Kante. No mbaɗɗon to pullo noddi. Noddi ko Rube. Bismillah. Seydi. Seydi Ba. Mbaɗɗa e tampere. Jam tan tabarakallah machallah. No hoɓɓe ɓe mbaɗi. Wallahi ɓe celli ɓe calminma ɓen ɗo. Ɓe celli. No yettere. Wayga. O ko Wayga o ko Ly. Wayga e Ly. Aha. Noon Seydi Wayga Seydi Ly. Yettode an yettode Min ko Ba. Seydi Ba ayi ko an woni pullo ko an woni pullo fiya ko an woni pullo an foti naade hande ɗon joɗɗa ɗo hen no débat o Ay tillelli o on wona pullo kañum. ayi ko an woni pullo Ba On ko jokkere on ko jiɗi mbaɗi. eyyo Pullo pire. eyyo ayi an ko an woni pullo heddi ɓe ko haalo pularen gandum de min kam wawa ittede har pulare Kay aɗa woɗɗi wonde ha pula. Min. Min ganda hoto gummiɗo. An noon ayde aɗa dan jigguinoɓe seeɗa. Li ɗuɓɓe. Ah. Anda koko wiɗen li koko woni sawdir li koko li o firtata. ala Firtata. li o ko firtata Ah. ni on firtu ko heewi de kam ala banam dem Li o defa ko yaalo turan tan. Ah. Oɗo ratin tan woni hen ɗum ɗo Momar Ratin. Ah. So wi kam kañum ko li yettata mi jaɓi. ala oɗo li de Eno ko heɓe tillel li en ga mi yaafima. ala li machallah Li ɗo ɓuto. No mbaɗɗon tan ko gom alhamdulillah ni yettanal wallahi ko joni tan gartumi kawrumi yewtorde me machallah waɗi fayida Beltima kay. hakkunde men enen fulɓe sara kulleɓe sana dendiragal Wallahi. eno fof ken gotum Wallahi. kadi Abou Kande kadi ko mbaɗɗa ɗo ko ina yoodi no feewi Wallahi. noddude bandiraɓe meɗen mbaddon yewtere yimɓe fof ndendana janodira no toñdira no waɗi fayida Wallahi. Wallahi. eɗen ñaago Allah yo ɗum yaaru yeeso Amin. kadi kamɓe sukaɓe ɓeɗo wonɓe ɗon ɓe kadi ɓe tinno ɓe ganda eno fof ken gotum kala nde nodduɗaɓe eɓe mbawa wadde participé ɓe gara kamɓene kadi soɓe jogui kadi haaju ɓe poti daranadema kadi kamɓene kadi ɓe daro on banggue eno fof ken gotum Wallahi. Wallahi. ko enen tan mbaɗi koye men wi yo gondum ɓeɗo yo gondum kono eno fof ken gotum hay différence goten ngala Wallahi. ko fijirde nde jaleɗe tan waɗi hen importance wallahi jarama Wallahi. emin ñaagono noon yo Allah sellin doole Amin ya Allah. Amin. joom gallam kaali Touré no salmi noon e miñam nan ɗon wiye jeena ko aw no salmi noon Calmini mi juurima. ɗum noon min juurimamo min ñaagani on moƴƴere Allah Amin ya Allah Seydi Ba. on jaama Seydi Kante li goɗɗo kadi Wayga. mayga ɗum noon Seydi mayga wayga jeerma noon debbo pullo taw ko ƴetteteɗo ba ala omo jogui jetteteɗo thiam ala ko ba omo jogui jetteteɗo thiam ɗum kay thiam kam ko pullu moƴƴo ɓeɗeni on tumomi eyyi mbimi saadi on kay par ce que Abdoulino ñaara Abdoulino dara lembel mbaɗa kadi ɓe dokkamo aha no yo abdiwo toroɗo namɗo eyyi wadde bisimilla a jarama ko jontaɗo a jarama Machallah. a jarama on jarama weltini fewi a jarama Machallah. Alhamdulillah. Machallah. O ko bandiraɗo men debbo o woni ko Rube wiyete ko Rakiba ko noddo kadi ko jeeyaɗo e Thiali Jakka hande kam mi famni a yii kam no fulɓe mbayi e nder bisimilla namaɗan jawor moto machallah Kante o wayga li jaraka machallah pulo noddi calminama on juurama on ñagama duwaw machallah noon min calmini min juuri min ñaagui duwaw min kesdirina oto pulo noddi pullo noddi ko ɗo e laaɓa bisimilla jafoɗa indema jafoɗa oɗo ko Mahamadou An wiyete eyyi Seydi An a jarama bisimilla An walla mbi on Salman an no jooɗi Salman aha seni woodi hettini dande kay seydillaɓe seydi Salman seydi woɗu wayga hen ko moɗo machallah ko woɗu machallah ni yettanal alhamdulillah ko mbaɗɗon ɗon ko hande ceerno ɗum waɗi fayida ma jarama kono ni ceerno yimɓe ene jiɗi ɗum alhamdulillah ene yoodi
alhamdulillah ene yiɗi machallah machallah yimɓe tan yo yaari yeeso amin ya allah amin allah moƴƴina fof mo tan ha moƴƴa amin ya allah amin koko baaba o nodduno ɗon joni o tan ko haali ko hono ni enen eɗen jiɗi ni nde wonno koko wi joni ko tan leƴƴi ɗi kam ko enen gaddira men wallahi kono enen fof kam ko en gotum wallahi en gotum min noddun tan samin de e jurade ko min mbawa junnade hen tan no feewi wallahi min beltima no feewi enen dendi mi wi on noon way ko wimo ba mi wimo kante a jarama seydi an machallah min ñaguiɗo min beltanimama seydi an amin ya allah amin min mbiya tan yo jokku golle inchallah jarama machallah ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe kala ko haala hen tawi fewnitaki min ñaagui moon yaafuya min ɗaldono Ismaila Samba Nabel Mbodj ko kanko woni juɓɓinowo yewtere nde tongowo yewtere nde e on saaha Moussa Wayga ene wawi waynade bandiraɓe ɓe assalamu aleykum bandiraɓe kono kewɗen wadde ni tan Allah hokki en wadde hande yewtere ñalawma nogasi jeegom lewru joyɓuru hitande 2013 émission noon fatuno koye hakkude dendiragal fulɓe e sarakulleɓe nde ɗum kumisi nde ceerno men ceerno Samba Sy o noddi nde o noddi wonko weddi konngol e suka meɗen horeru meɗen bandiraɗo biyeteɗo Moussa Wayga on wonno joɗaniɗo ɗo sarakulleɓe yidde wattude Pullo Kanté sarakulle e nder yewtere nde kanko hamno fuɗɗori ni o wi ko guilay Adam Moussa liɓi hoore muɗum par ce que nde naati dingiral ngal nde haali ko fulfulde haali ko pulaar e on saaha Moussa liɓi hoore muɗum rewi hen ko bani men debbo yimɓe men ene wiye cillelli kañumne noddi toujours yidde gomɗinde Moussa liɓama eyyi nde cillel noddi haali ha juuti totti en baniraɗo debbo goto horeeru wondi ko kañumen cillel ko koddiɗo cillel li ko sarakulle o haalde Moussa ko juuti ɓe kaali ko ɗemgal ɓe lohino hanirtani ɓe calmodiri ɓe kaldi mbaɗa andi tan kam o wi ko yo Moussa tinno eko woni ko teppere nde yaɓɓi nde yo tinno e mayre no feewi o yeehi ha Moussa namdimo kanko hono yettete o wi o yettete ko Kanté e jooɗiɗo ɗo henne ne waɗa émission yettete ko Kanté ɗum noon waɗi gagga pour min to am waɗi gagga ɗon tan Moussa folino en par ce que so haalde sarakulle o haalde bandiraɗo debbo on yettete ko Kanté e jooɗiɗo ene waɗa émission yettete ko Kanté kadi wi ko Pullo ɗum nde hawnima bandiraɓe ne mbawno ñawde ɗon ɓurani kene juuta kono ɓe gacci tan mbete yewtere nde ne weela Allah waɗi ɗum ɓenni ceerno men ceerno Ibrahima Kane noddi nde noddi kañumne haali belemma muɗum e yiide ɓeɗo tato jooɗiɓe ene kaala moye foof ene yewta moye foof ene haala o wi ene waɗi yimɓe tato ene woodi kaalowo pulaar ene woodi pullo ene woodi nanowo pulaar noon ceerno Ibrahima en ceerno Ibrahima Kane ko noon haaldi affaire nde ɗum ɓenni Binta noddi nde o noddi o wi Moussa kañum gañima kanko e yiide makko ceerno Samba Sy noddita ko faati hen kañum ne wi Moussa koko gañi kono yani eyyi Moussa jattimo wimo kañum hoɗi koto jowolɗo ceerno Samba Sy nde noddi nde namdi wi hoto Moussa jeeya e cuuɗi men Moussa jattimo wimo kañum jeeya ko jowol saare seɗɗa mboɗo yinno noon ɗon tan wiye holko woni saare koye pula walla koye sarakulle mataw ngal namdal en dañani ngal ala namdiɗo ngal e namde meɗen rewi hen ko mawɗo meɗen ne wiye mbir lacciri nde o noddi kanko no jarnima o weltima e noddago ngo o haali haala Moussa o wi Moussa o ko Pullo
e oɗo moma e oɗo saha mo Moussa haalata o ko haal pular kono wona pul ko haal pular Sarakulle so jooɗima e nder fulɓe sene haala fulde ko haal pular so jooɗima e nder Sarakulleɓe ene haala Sarakullere ko haal Sarakullere min ene jiirumi ene o haalde o wi kadi yo fulɓe e Sarakulleɓe ɗum ko Allah rendini ɗumen par ce que enen ndendi to jeyɗen a wawa yiide Sarakulle ha mbiya oɗo ko Sarakulle so haaldane ma a wawa yiide ko haal pular ha mbiya oɗo ko haal pular so haaldane ma donc enen ko enen ndendi koye meɗen enen ndendi aadaji meɗen enen ndendi pine meɗen hay gameje meɗen certani donc ala ko wawi sendude en o jokki hen sen tinnima en ɓeydi jakkodirde hawnaki malla wonde moƴƴumen laamu ceerno Samba Sy noddi nde o nodditi kanko ceerno Samba o wi fulɓe e Sarakulleɓe ko to wendu to wawde ɗo kamɓe koddi koɓe bandiraɓe par ce que kala Sarakulle ene nana pular kala pullo ene nana Sarakullere ko yidde andinde yimɓe tan woɗɗodirani Sarakulle e haal pular kañumen jiidi yumma e baaba hayso mbiyene ceerto bawa surtout ceertata par ce que denɗiragal tan woni ɗon kadi nde ɗo yewtere ala ko nde ardi ɗo illa kene weltina fulɓe ne weltina Sarakulleɓe par ce que Sarakulleɓe gaari e mayre kaalimi Sarakulleɓe noddi Penda Samba Ly kañumne noddi nde noddi nde kañumne haali hen beelamma muɗum e weltare muɗum e yidde tan wiide yo Allah junnu oɗo émission Thialy Diakka mo batten e Thialy Diakka wi Thialy a wi Diakka donc ko pular e Sarakullere woni ɗon ɗum rendina ɗon donc oɗo so baɗowo animé o so wiyama ko Sarakulle felnaki par ce que o rendini ko konngol pular e konngol Sarakullere o joƴƴin ɗon donc ene wawi wonde mboɗo gomɗin ɗum ɗon kono noon wona noon tan a yarata eyyi ceerno Samba Sy nodditi kañumne haali hen kadi ko salminago nde salmini o salmini Moussa e Sarakullere ha juuti Moussa welte hen ngoɗon salminago ceerno Samba Sy waɗi Rakiba kañumne noddi nde o noddi o haalani hen haala fulɓe e Sarakulleɓe Allah o renduɓe kañumen tan ndendi mbawa sirtude to jeeya to eto gondi to ko kañumen koddi en dañi Salama an noddi kañumne wiide tan ko beelamma muɗum eko faate yewtere nde kadi e beelamma muɗum yiide leƴƴi ɗi foof ene kawra e Thialy Diakka Pullo Camara noddi to payi ko toujours tan yidde salminde e weltade e haalande yimɓe yo yimɓe jokku golle toujours tan ko woni hen to Sarakulleɓe ko ɗum woni to fulɓe ko woni to fulɓe ko ɗum woni to Sarakulleɓe kañumen ndendi Abbas Malal Abbas o noddi nde o noddi kanko no haali o askini Pullo Kanté animateur biyeteɗo ko haal pular o walla ko Sarakulle o itti ɗum koto Soumangourou Kanté o addi ɗum ha to Ba Moussa Kanté donc andinde yimɓe tan mataw hayso wonani Sarakulle hayso wonani haal pular ko hayso wonani Sarakulle kam hande o wonti Sarakulle eyyi Ibrahima Kane no ceerno Samba Sy nodditi yidde weltinde yimɓe kadi wiide yen jokku golle en noddino ceerno Katante pour yidde haalande en ko janggo woni julde jimem ɗe o waɗanno jime ɗe noon janggo nogas e jeeɗiɗi lewru joyoɓiru e dow hitande ujunnaje ɗiɗi e tati ujunnaje ɗiɗi e tati ene daña duuɓi capantati ko waɗata jimi ko janggo yiɗi wadde julde muɗum donc hamo noddi yimɓe fof e keewal o yimani en jimol gilli kadi o faccirini en o silkani en holko woni gilli o waɗani en ɗum tafsiru konngol gilli ɗum ko ceerno men ceerno Katante leñol o waɗi no wowi wadde ko sakkiti ɗum ko o yimani en jimol ngol ko giɗo
o haalani en ɗum ɗon kono yimɓe so keɗima paami holko woni giɗo e jimol ngol yimingol mataw ngol wawani gasde kono kam ko fuɗɗa nanede hen ko famama eɗen mbiyamo tan yo jokku golle eɗen caggal makko donc ɗum woni ɓe noddanɗen en dañi 14 nodduɓe yewtere nde nde waɗi fayida yeɗiyankoɓe e yeeɗiyankoɓe fof beltima donc hakkude fulɓe e sarakulleɓe ko denɗiraɓe ko bandiraɓe donc an Moussa Wayga ka sarakulle ka haalpular Abdoully ka haalpular ka sarakulle min komi haalpular komi sarakulle oɗo pullo ko haalpular ko sarakulle ala on ko haalpular mi wasa nadde oɗon débat mi wasa wuɗɗude par ce que a liɓi walla a liɓama émission ari koto gasata ko jiɗɗen wiide tan sen ndewino par ce que oɗo askinama animateur o askinama Abbas Malal Abbas askinimo nde askinimo ittimo woto Soumamour Kanté addimo ha to bam Moussa Kanté min somi rewima mboɗo wawi askindema to ba Hamad Gueddel hami adduma to dondu Amel Samba ɗo donc accu tan en mbaɗi ɗekki a wadde Abdoully ɗekki ɗaccir noon tan ha gongol kadi a haali a wima adduɗo sarakulle taw ko gawlu o awlo mu Abou Kanté sa addimo awlotomo so awlimamamo ɗon min jaɓa hankadi ne ko sarakulle kono battuɗo haalde pular eyyi min mataw mi ardama hena ɗo eɗen mbiya bandiraɓe heɗiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Allah jarama ɓe jarama yewtere nde waɗi fayida ceerno men ceerno Abdoully aɗa wawi waynade bandiraɓe eyyi Allah jarama bandiraɓe min ji darde moɗon min beltima kadi e yimɓe nodduɓe foof bandiraɓe nodduɓe foof guila wonɓe ɗo e wuuro he ha e wonɓe caggal wuuro ɓe foof min mbiya Allah jarama min jokku golle ko gongal Allah waɗi hande min ndewi ɗo henne kono ko hunde ɓoyde waɗede min mbiya ceerno Abou yo jokku golle ko Allah jogui jobbuma e on ɗum noon kono mbiɗon ni Pullo Kanté ko ɗum woni ɗo ɗum noon Pullo Kanté bandiraɓe fof kawri ko ɗum Wayga ɗum noon saɗa wayno ko Pullo Kanté tan mbiyata ɗum noon bandiraɓe mbini eyyi kenkona noon min salmini min jurimama mari musini ko otaka kuy otaka mama bansuji togondi jammu machallah sunki kilinki a limo mogo siri a ña kallon gara honnaxa fullundo soni honnaxa kenkona otaka kuy vraiment sunki kilinki sede gebe xirindi yere iti sunki ke a siru a haramparo a limo kenkona nti mari musini ko a xana nduroxoto samedi su a xana caage ki émission hay émission a yeti émission hullum mbane émission yeti a susuni kon qaani bayti fuuta iti fuuta fuutan ko ñani hari suni ko kuudo hullu ko o suwani saaqe do fami xan duroxoto onan caage émission ke hay xa duroxoton to ñani gele xana yil hoka pay duroxote ndaxa koy jamna koy non bandiraɓe seeɗaɓe Allah jarama on jarama min weltima no fewi e hirde nde mbami wiidon tan ko Allah yoɓata moƴƴere yo Allah yoɓ moƴƴere par ce que Abou bannam Allah jarama a yonni a fewni yimɓe fof bandiraɓe beltima goni yano dendiraɓe hakkude dendiraɓe ɗum noon bandiraɓe Halpulaar en mi salmi noon Allah jarama tinnuɗon noon ke ɗum ɗo ko jingande vraiment fuutankoɓe ko jingande fuutankoɓe ko wetrande weltinande fuutankoɓe sarkulleɓe jolfuɓe ha emen Halpulaar en e safalɓe foof kala kay ko fuuta wiya kala kay garɗo hankkadi jibina fuuta hoɗi fuuta hankkadi jomum tan kadi fuutande yo tinnuɗon Allah jarama on jarama ɗum noon mi salmi noon assalamu aleykum